Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derraɓe mi silminake dow moɗon nyofnyon kadi jotta bo en lortake be application yel kesel tilimgel margel nafu masin ha ɗuɓɓe nder moɗon maran haje application man ben marɓe sadirma bana ɗon jurwoɓe ɓe ɗon gerbana message goɗɗo fere a janga ɗum ɗon mari problem wane goɗɗo fere sai ɗaɓɓita daroɗe dede wata heɓa janga bindi man to ngam majum hande en keɓi application dede to goɗɗo yerbanima message kal WhatsApp a wala haje wurtago WhatsApp man sam a wartiran message man ɗum o yerbane message ɗum bindi a wawan a wartira ɗum vocal ha nder WhatsApp man wala wurto a yaha ɗaɓɓa application fere a wala haje ko ɗume nder WhatsApp man ni a wawan a wartira application man ɗum vocal a heɗito ɗum bindi man a wartira ɗum vocal a heɗito ɗum bindi goɗɗo yerbanima a wala joɗo a tima ha a janga a perda tan ma wala a wartira ɗum vocal tan a heɗito a nana ko goɗɗo man wi ɓawo man to a yiɗi a wawan a windana mo malla bo a yerbitan mo vocal. To hande arande ma wargo a sendo go ta yejjitu abonago ta sala abonaki to video man fottanima bo a wawan a waɗana like to ngam majum en dilla nder video man daren kadi no katan min salorago. Ɓawo to a maɓɓiti telephone ma banni a wawan a nasta Play Store. Ɗuɓɓe nder moɗon andi Play Store a wawan a maɓɓita Play Store ma a nasta a wara ha babal windugo ɗo a wara ha babal windugo haɗo a wawan a winda a waɗa deux tammi on dari daidai ba ɗum windiri dari to nda ɗum wurti haɗo bo nda ɗum wurti to a waɗa recherche to nda application man wurti ha premium ɗo tammi on dari nda ɗum ɗo application man a wawan a nasta nder application man banni to a nasti a telecharge ɗum a tawan bana min mi arti mi telecharge ɗum timmi a yi'a dow ouvre ɓawo to a maɓɓiti application man banni a wawan a nasta hatto haɗo tammi on dari a nasta banni ɓawo to a nasti banni a wawan a wara babal ɗo windi setting haɗo tammi a lari a nasta ton banni ɓawo to a nasti banni a wawan nda ɓe kolli ma langue ɗume a mari haje bana a wawan suftugo français nda a tawan ɗon fere dow langue fere nda langueji man fere fere espagnol langue fere fere ni amma a wawan a ɗala ɗum dow français ɗo man bo a wawan a ɗala dow français man toujours non to ɓawo noy a tokkoto a activa ɗum a wawan a nasta haɗo ami sappani en haɗo tammi on dari haɗo ɗo man a nasta a iya dow bindi man banni to a ii ɓawo man a tawan kungel ɗo désactivé ngel ɗo a tawan ngel ɗo désactivé banni a wawan a activa ngel a tawan ngel ɗo banni a activa ngel a activa ɗum activake timmi ɓawo man a wurto cak to a wurtake a wara a nasta WhatsApp ma nasta nder WhatsApp ma banni oɗon gewtida be goɗɗo ha bindanamo oɗo windane a yiɗi ko be fulfulde application man jangante ɓawo to a nasti WhatsApp banni nda ba min gewtidi be oɗo a wawan a iya dow message man banni to a ii a wara babal copier haɗo a copia message man tammi on dari nda babal copier a copia message man banni to a copy a lari kungel ɗo wurtake haɗɗo to a copy ni ngel wurtoto to ngel wurtake banni a wawan a mema dow magel hain copia fahin to ngel wurtake banni to a copy on dari nda ngel wurti to ngel wurti a mema dow ton banni. Comment vas-tu mon frère? To a lari
wala haje ko dume ngel jangante. Masalan bana da min indani mo assalamu alaikum be fulfulde amma mi wawan mi hedito dum, ko mi jangai banni manni mi wawan mi hedito dum banni. Fere goddo yerbane bindi jur dano assalamu alaikum on dari ko be fulfulde ngel wawan ngel jangane da bana bindi je do mi copia tan to mi copy da be banginan yam mi iya do ça va et toi to do nafu application man mi tammi be nder modon maran haje application man to ngam majum ta ngejjite be nder modon abonaki don gal group men je WhatsApp min non gerba kujeji fere fere be abonaki on andi videoji juddido burna fu gal YouTube min gerbata to ngam majum ko moy habda abono kadi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.